Leñol yaro yeso ko funere Haruna Musa Jata jaja be jamala gorko yoto wedo bose abe pula nanida kanka biyami toro do alo pula jere bandiraɓe yeɓoɓe e Pinde TV sikki ala gonɗen ko ɗo e Horkodiere Guelloje Birom holko rendinen ɗo gueɗel gotel ala ko rendinen ɗo sowona jaɓɓade le président de la République, le président de tous les Sénégalais, son excellent Macky Sall. Hol dariɓe ɗo dari ɗo ko yimɓe questeur à l'Assemblée nationale, maire de la commune de Horkodiere, député du département de Kanel kañum rendinen ɗo hay hunde fuɗɗaki raw gonɗen juste koye préparation gam jaɓɓade président Macky Sall ɗo joni e oɗo saaha yimɓe tinani nguleyki won noon eɓe belti eɓe beela sibo golle kewɗe gollama ɗo e oɗo département mo yi ɗum ɗo tan mbeɗa sikki yoni yeeru kamɓe foof eɓene daari eɓe jogui plancard uji mabɓe gam wiide merci monsieur le président Macky Sall en wonde questeur maire de Horkodiere ɗo e Guelloje Birom jarama ɗum ko yimɓe questeur assemblée nationale banam debbo woɗo ko namdimami kalnakam holko woni ngallo coftal holko saabi ɗum. Assalamu aleykum kismami salminim ɗo ko Guelleje Birom wiyete Horkodiere commune Daouda Moussa Malal Baydi Moussa min mbiyetemi ko guedda ga conseil municipal commune Horkodiere maire amen commune hooliɓe ɗum maire amen ko labɗo ɓerde maire amen ko développement yahata emin gandi maire amen ko liggotoɗo maire amen ko baƴiɗo sibi Allah hay ko bokkano e maire amen ne waɗa nde tawno so neɗɗo ñawi somin noddi Daouda Moussa o safrat ɗum so neɗɗo heyɗi o ñamminan ɗum so yimɓe ɗomɗi o yarnan ɗumen joni o tan ko ɓuuri tan tengtude forage amen nana boni omona neldi min forage o nana assez exactement forage o heeɓi ndiyam ɗo min mbiya Daouda Moussa Malal Baydi Moussa Allah jarama o jarama ɗo ko Horkodiere ɗo kanko tan jeeyi ɗo on calminama sikki ala gonɗen ɗo koye Guelleje Birom Demba Dogo wuuro Bida Sare Lawmu inna wiya Horkodiere joggugal ɓuuri gongal welde dande e jamanu satigi so tawi en ƴeewi ɗo ko commune Daouda Moussa Dia so wiyama Daouda Moussa Dia ko Elhaji Baba Baydi Mal ko heewi wiide ko hay so tawi o ari no fijede so wiyama o woyi tan weeli donc noon wadde so tawi en ƴeewi so wiyama Daouda Moussa Dia nafoore makko en mbawa haldude wona to ndema wona to awa wona to gaynaka wona to cellal wona to coftal ɓalli wadde so tawi en ƴeewi e kala fannu jungo makko ene hen kalen e gueɗe caggal leydi en mbawa haldude ñawɓe cafroya on jii dille makko e hôpital uji on jii dille makko e nder jangde sukaɓe wallannoɓe e destaɓe e nder Dakaru yellotonoɓe ma ñaama ma cakke ma ñaama hande o jii ko losuji ŋeerɗi o lowani ɗumen beele jangde mumen ne yaara yeeso sen kaali haala ndema développement o neɗɗo wawa haalde haalani haala ndema développement woni koye ndema so tawi en ƴeewi e nder oɗo mois ken daro e machine ngaji 5 e machine ngaji 6 nadɗi ɗo duttoɗen to Dane Maayo en mbawa haaldude nafoore makko ganguel so tawi en ƴeewi ha e diwan Dane Maayo ɓe galano machine kene wiye vulganisateur kala pono pannoɗo toon ko ma waɗe e saret walla waɗe e auto ronde nawe ha hunare walla adde ga e Horkodiere mais so tawi en ƴeewi o safriniɓe nde ɗon saɗede kono duttoɗen to jaaha gara o jii oɗo pom jeeri ndi e waalo ngo kala yanoɓe caggal leydi so garti mbalano ko Bosiyaɓe walla mbala Horkodiere walla mbala Wourossogui wadde donc so tawi oɗo pom waɗama ɗon e jii oɗon ɗeɗon caɗele foof natti hande a immor France inter 30 minutes mbala galle ma ala caabi ɗum so wona premiére questeur kono duttoɗen ko holo ko ɓuuri hen yodde e fannu goɗɗo mo yeɗo so tawi wondi social wonde fondude yimɓeɓe pottal yimɓe e yesso lawol kala neɗɗo Daouda Moussa Dia ne hormi ɗum kala neɗɗo Daouda Moussa Dia ne ittan ɗum gueɗal kala neɗɗo Daouda Moussa Dia ene fasni ɗum wonde bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo e mbawa haaldude nafoore makko alay saago ma jubbene seeɗa o yaside feere ma boni Daouda o yaside feere ma boni Daouda o yaside feere ma boni Daouda o yaside feere ma boni o yaside feere ma boni Daouda o yaside feere ma boni monsieur le maire Daouda Moussa Dia min calminima min gummi ko e Horkodiere ko ɗum tan woni ko min jinno namdadema holno mbaɗirɗa ɗum préparé e holno jogorɗa jaɓɓade o jarama ko adi fof mi salmini bandiraɓe fulɓe foof jalni bandiraɓe Sénégal naɓe région de Matam département de Kanel et particulièrement bandiraɓe commune Horkodiere ko yettere Allah no feewi ɗo to min gonɗo koye parande garal président min goni garal président ngal noon ko hunde mawde e amen ko hunde mawde kadi e commune Horkodiere noon kadi e département o foof ko jiiɗon to ko ɗum woni e département he woni préparatif mawɗo goto foof ene yiiɗi darade hollira
doole muɗum hollira pellital muɗum e jaɓade président min noon alhamdulillah mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta commune Horkadiéré mbiɗa yetta ganduɗa hoore maɗa bandiraɓe Horkadiéré naaɓe bandiraɓe commune o fof no fotiri e darde mabɓe min mbiɗa wawi mbiɗa jogui chance par ce que sinno hannde ko min ɗo wata golle ɗe musanno yam ha ɓurti kono kala to jaaɗa ene woodi wonɓe ɗon ko ɓen darni kam e ɗeɗon golle mbiɗa yetta sukaɓe Horkadiéré naaɓe no feewi haɓeteɓe jamma e ñalawma huuɓa commune o fof somi limtimi juuma goto fof to heedi ɗo cikkata mataw ganduɗa hoore maɗa ko kañum jeeyi e jaɓɓugal ngal walla ko kañum jeeyi mairie Horkadiéré walla kañum jeeyi maire Daouda Dia ɗum noon hannde ko jiiɗa toon ko ɗum woni Bossiaɓe ɗum woni guuri keddiɗi ɗe fof Ganguel Soule en Padlal en Polel Diawɓe en Yalla en guuri ɗe fof guuri ko Samba Diom guuri Koliyaɓe Sindiane Diouri less e dow Djinthiang en Ballel en Guumal en Barkatou Barkewi Hulde e ƴalla mi haali ƴalla ɓittellen ya Allah dem Polel Diawɓen mi haali Waali Diala Sinthiou Polel Awluɓe kamɓe fof eɓe daari Gassambiri kamɓe fof eɓe daari ay goni neɗɗo goto e mbaɗi mbuɗu woto jeeyda e komin jogui ɗo hen e amoji fof ko wonti neɗɗo goto yo mana jaɓɓugal ngal ko jaɓɓugal mawgal jogori wonde e wonande Sénégal naaɓe e wonande département Kanel e wonande commune Horkadiéré foof mbiɗa yetta Allah noon no feewi mbiɗa wiyaɓe kala to neɗɗo wawi wonde yo andu ligguey o ko ligguey muɗum jaɓɓugal ngal ko jaɓɓugal muɗum e yo mana yooɓe gar ɓe jaɓo président no hannirta ni taw ne yaade deere ene yaade teddugal ene yaade ganduɗa hoore maɗa weltade foti wonde ko noon foti wonde gati président handani ko wona ɗum ɗon waɗi ɗon ko heewi eɗen jiiɗi weltindemo gandinemo ko mbaɗɗan ko mbaɗɗa ko min jawani amin jettuma hen no feewi kono hannde ɓawri koye wadde won yonte in continue tan ñagade kala ko min manquira min kalin ɗon président welna walla min hen eyyi ɗum ko miyami koko département ko ɓawri Horkadiéré koko président ko rewata ɗon ko ɗo woni chef lieu de commune o goto foof ma arat wonon département o wallodirede somin gaari min ƴeewa goto foof hol darde fotata darade yo mana commission holla ɗum an ko ɗo poɗɗa darade an ko ɗo poɗɗa darade ɗum kadi woni guuri he foof ko jeeta ɗo ko rendino département o ko wuuro e wuuro ko yimɓe muɗumen ndendata wona département o ɓe noon hannde ndendi ɗo henne commune Horkadiéré pour fewjude holno jaɓɓugal ngal yarata taw en rewa lawol taw ene feewa fof koye noon toon ko noon yarata. Merci monsieur le questeur à l'Assemblée nationale jaafoɗa e dérangement o malgré an e haljude malgré an e wasde hewde temps Pindi TV wima Allah jarama merci beaucoup. Merci mi jeeyi Pindi TV no foti équipe muɗum équipe technique o e dirigeant ji ɗi technicien ɓe journaliste en ɓe caméraman uji en ɓe kamɓe fof no potiri mi jaranimaɓe mi yi golle mabɓe no feewi ɓe jarama jokke golle. Daouda